Suuratul Fiili. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makkiyatun ko Makka, aayeeje ɗe ko joyi. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Alam tara. Naam. Mbele a yiyaani? Naam. A annda? Naam. A yiyaani e haaweede? Kayfa fa'ala rabbuka, holno joome golliri? Naam. No golliri bi ashaabil fiili, e joomiraaɓe ñiiwa en. Naam. Mahmuudu. Naam. Ko Allah wanno e maɓɓe ko. Naam. Mbele a nanaani ɗum? Naam. Allah wi, alam yaj'al, mbele o waɗaani kaydahum peeje maɓɓe? Naam. E wiide ni yirbina Kaaba fi tadlilin koye perte. Naam. Wa arsala alayhim, Allah nele maɓɓe. Naam. Ɗayran diwe ababila dente dente. Naam. Bi hijaratin. Naam. Tarmihim diwe ɗe ene mbeddooɓe. Naam. Bi hijaratin e kaaƴe min sijili ummoraade e loopal defangal. Naam. Fa ja'alahum. Naam. Diwe ɗe mbaɗi ɓe ka asfin eɓe mbayno ñaayko. Naam. Ma'kulin ñaayaako. Naam. Ñaayko so ñaayaama no wayata ni, so puccu rippe ñaayko no wayata ni, naam, noon Allah wi waɗi. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.